Duniya sare koɗa kuwalu jango asalan taskana Kai habayo minon jonde amin joni ɗo toggiɗa hen imi leydi Malaysia. Mana ai to aya andi kan amin joni mi huɗɗi ñamtide biroje Saudi Arabia. Salam alaikum. Joni an Andi ko yadata yan? a'a Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. na waɗi En kawri e ɓuytari ndi kay en meeɗayi irmayri. Alhaji Abbo Usmanu. Alhaji Abbo Usmanu mo Gawndere. Allah waɗanimo mayde ñande teddunde. inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wala tallahi ha hoɗi ɓernde am fewi walla tallahi ɗum feri jawdi Alhaji Abbo. o yawti Allah waɗanimo mayde. En hawri e coyal fangal en mbiyata meeɗa iri maggal amma ni kam wayli ko keɓen bo pullo bana Alhaji Abbo tay o yawti oya ay to batu keɓoyten ne bo Alhaji Abbo hikka ɗo mbi'emi ɗon watta huye to en jeyi Gawndere en joyi Alhaji Abbo. Allah waɗa yidal meɗen to wala ko mbi'en Allah kan tagi Alhaji Abbo kanko ɓuri e yitti Alhaji Abbo o hocci hunde ma wala ko tokkitorte Abbo sai Allah hinnamo yaako a faami Alhaji Abbo wallitake julɓe Allah o wallitake diina o yiɓi julinde o yaari yoɓɓe hijju o hokki woɓɓe ceede ɓe je ɓe nangi filuji ko mbiya sana'aji woɓɓe o wallitake ɓe to jangille ɓe garti himɓe joni nan kai o wallitake waynaɓe o hawti hoore goɗɗum huko sati Alhaji Abbo o wari o ñippani en ɗum Allah hinna yafo to amin Allah farano e dow inde baba meɗen Alhaji Dafta Abdullahi Bello Boɗejo laamiɗo fulɓe Afrika jagorɗo mi yetti Allah kawtal hoore international en mbiya hulɓe lesdi Kamaru ɓe Gawndere ɓe saare kanko Alhaji Abbo Allah hinna Allah ɓurɗena Allah yaafo e dow bo inde Usman Shehu Usman jagorɗo Kode Radio international kanko ma emo wi'a Allah fewna Allah hinna Allah yaafo to Allah rene modibbo a noddorgol noddeten bandiraɓe meɗen fulɓe a hefti ba a toɓerɗe maɓɓe pewa ko kuma to jawa wallide irinde Alhaji Abbo wallitoto sekiraɓe meɗen fulɓe to enen ma en daru darde to en heɓa bo makko en heɓa tokkuɓe lawol makko ko a waɗa bo Abbo to amma a wallitoto o wi en jaɓa ɓaawo leydi ko desuɗen ɓaawo leydi ndin ɗum numtirten e majjum ɓaawo yonki meɗen ɗum kanjum woni ko raari Allah farano amin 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 o hokka ɓiɓɓe makko e sakiraɓe makko muñal Allah jaabo du'aji himɓe meɗen amin Allah farano amin Allah farano amin ay ngaɗi mi yettoyto ɗo to darakto meɗen e Yusuf Abdourahmane mi kay kanko mi hono wamo a tawaymo to hanko arɗo goɓɓal a arɗo goɓɓal daga ɗeɗɗi ay ɗumantaki Allah hinna to amin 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 mi nani wi'a e Abuja hande ko to ko ayade ga Allah honanayam mo daki to hawon e honaɓe boɗɗum